bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal ni jaltuɗen sadel paɗen ko toon nokku biyeteɗo Sara Koro ngam lappol o mo ganduɗa ko mouvement Oummo e jonde ina ardi ɗum o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure. bandiraɓe ko ni batten joni joni ngam rokkude bandiraɓe o mo ganduɗa ko gardiɗo mouvement Oummo e jonde caggal ne jaɓɓaɗen ɗo e Sara Koro ko lappol bangol fayido tawana ardi ɗum on Abdoul Aziz Toure. joni joni en batta so wona accude o haalda e yeɓoɓe ayawa habrirde Piindi TV tawa leelani yonani en aussi par ce que aussi haqqillaji meɗen enen jaaɓi enen jaggi wonde won golle goɗɗe ɗe ganduɗa ɗi caggal ne gummiɗen Sara Koro en dewi cuuti kono kadi en dewi yaalalɓe en dewi jowol en dewi katode caggal mum eɗen gandi final mo ganduɗa ko pattam lama ina wanno ɗon en nokku biyeteɗo yaalalɓe kono noon ko o mo ganduɗa ko Sarif Haydara Sarif Alsane Haydara ko on o yaadi on ko musidɗo makko musidɗo o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure ko terto fattam lama caggal nde kalɗen guure ɗe dewɗen nde en peewi toon ɗo stade ɗo kadi ni eɗen gandi ko final wonno toon tawana innira ɗum o mo ganduɗa ko Sarif Haydara ko on noon yaadi o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure. ni no jiiruɗon ni ko ni tigui woni nomin natiri ɗon e yaalalɓe ngam yaadude o mo ganduɗa ko Sarif Haydara ɗon e nder yaalalɓe ko final pattam lama waɗi soobo yooɓo no jiiruɗon no woniri ni ko ni tigui woni golle Piindi TV on jii oɓe ganduɗa ko oto o mo ganduɗa ko Sarif heedi yesso rewe mum ko oto o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure on woni gardiɗo mouvement Oummo e jonde en jii pucci gardiɗi ɗi joni joni en jii en naati nder stade o ko ni tigui woni no min jottori e nder o mo ganduɗa ko yaalalɓe tawa ko final pattam lama caggal mum eɗen gandi koko fadano ha o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure e o mo ganduɗa ko inniraɗo oɗo final o yetto ngam kadi ni wawa fuɗɗade hano hanirta ni arbitre o siflo golle ɗe puɗɗo ni no jirɗon ni on jiiɓe ɓe ganduɗa ko hihdirteɓe nana daari on jii o mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure kanko e wondiɓe makko kala kamɓe goni ɓe jeeton ɓeɗo foof ko jeeyaɓe e mouvement Oummo e jonde oɗo saaha no jiruɗon ni ko ni tigui woni no woori no Piindi TV waɗiri caggal mum kadi nde oɗo foko koyguel match o juwi ha haljiti nde tottirte nde o mo ganduɗa ko nawɗo jeenadi ndi on jii yimɓeɓe oɗo saaha ina heewi yimɓe no feewi tawi ɗesi niɓɓidden ko ɗon on saaha o mo ganduɗa ko gardiɗo Oummo e jonde yetti tawi no wonde o mo ganduɗa ko musidɗo mum weeli ha no feewi konngudi ɗi ganduɗa kadi ne ko teskinɗi mantinɗi wayno ƴettama ɗon ɗum noon bandiraɓe joni joni ni ko soobo yooɓo oɗo mo ganduɗa kadi ni ko noon wonno toon to yaalalɓe ko final pattam lama ɗum noon ko noon no jiruɗon ni kadi ko ni woni no woniri no golle mon golle laaɓɗe golle Piindi TV caggal final o kadi ni nde ɓe kihidiri haaɓe kaltitiri o mo ganduɗa ko gardiɗo mouvement Oummo e jonde yantude o mo ganduɗa ko Sarif ɓe gaari ɓe kaldi e bandiraɓe kadi ni hano hanirta ni ɗum noon en jeehi yaalalɓe en jeehi cehil seɓɓe ɗo ko eɗen gandi nokku ɗo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure kadi ne waɗi goytali ɓe ganduɗa ɗiɓe goytini ɗum ɓe jiyani ballal e nder commune mabɓe hano hanirta ni ɗum noon no jiruɗon ni ko Abdoul Aziz Toure kadi ko kanko kettoɗen o haala caggal nde sukaɓe ɓe kaali goƴaji mabɓe hano hanirta ni yeɓoɓe ayawa habrirde Piindi TV ko ni tigui woni lappol bangol fayida mouvement Oummo e jonde bandiraɓe nde gummiɗen e lawol gadanol eɗen gandi wanno ko jeeri waɗi waala kono noon en jeehi waala en jeehi toon ɗo jeeri en jiiɗi jottiɗen ɗo ko jeeri woni ɗo walla mbiyen dande maayo en gaari dande maayo ɗum noon joni joni en batta so wona caggal nde joom wuuro ko kanko bismi en waɗi kadi musidɓe ɓe ganduɗa ko ɓen goni kadi ni jaɓɓiɓe en ɗo hana hanirta ni ɗum ko joni joni totten ɓe kalda e omo ganduɗa ko gardiɗo mouvement Oummo e jonde woni Abdoul Aziz Toure mi wi yaade ha fooƴo ɓuuri joɗade ha mooƴo ko jaɓɓugal batgal fayidu tigui rigui min jaɓɓaɗo on jingal ɗo jaɓɓugal on jii kadi ni ganduɗa koɓe goyti ko kadi ni ma on ketto ɗum joni joni hana hanirta ni koye ayawa habrirde Piindi TV e sawtu o mo ganduɗa ko bamodi no jiruɗon ni kadi ko ni woni no woniri ni joni joni en tottat o mo ganduɗa ko goto e ɓe tawɗen ɓe ɗo ɓe bismiɗo en ɗo e nokku mo ganduɗa kadi ni koye dande maayo e nder commune mo Ɓokki Diawe ɗum noon ko joni joni e ayawa habrirde Piindi TV bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV nomin mbiruno on eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji eɗin e diwan mo Matam kono kadi enen e commune mo ganduɗa ko Ɓokki Diawe sabu addi en ɗo ko golle payidinde nde wiyete
nde neɗɗo janngata ha faama so tawi ko ɗum bamum nanirno ɗum jangde so faami yo ruttoɗo jatti baba ɓuri konnani ndemandi fooli jiggandi moni fof no andi ɓurɗo bamum kono ko bamum ɓurani ɗum e nder ɓokki jaw eɗen teski commune mo ganduɗa ko baɗɗo 33 tawa ko nokkuji keptinaɗi kono ina waɗi nokkuji ɗi ganduɗa kadi ɗi ɓurani heptinede ɗi goni hadde 6 eɗen jaadi o mo ganduɗa ko pelliɗɗo jiɗɗo wallodirde e rendo mum jiɗɗo wallodirde e commune mum so welanoma nde o dañi nde tan o ñaama o yara o jooɗoɗo gotel kono o miiji nde o jangguinande o jangganira ko yo wallodiri bande ko en on woni omo ganduɗa ko Abdoul Aziz Toure ko on faami ko noon kadi no foti yarude ko ɗum saabi e nder commune o en jahat jeeri jehen kadi nde Dande Maayo hanki so tawi en jehino Dande Maayo hanki so tawi en jehino jeeri hande paaɗen ko Dande Maayo Dande Maayo ne en gari e nokku biyeteɗo luggere lahil ɗum noon ɓe tawɗen ɓeɗo ko yiyete ko koko hollate yeeɓe ma en tottu goto e mawɓe ɓe ganduɗa ko on jaɓɓi en ɗo e wuro ngo kono so yawti ɗum kadi ni omo ganduɗa ko gardiɗo mouvement umma e jonde e diɗɗal mum ma on kettombo hano hannirta ni en batta joni joni o so wona tottude goto e nayeɓe ɓe tawɗen ɗo o bismo bandiraɓe o haalan en kañum ni no yiiri omo ganduɗa ko gardiɗo mouvement umma e jonde joni joni en payi toon ɗo mo ganduɗa ko jinnaɗo men. Assalamu alaikum oɗon bandiraɓe mi salmini on onon fof mi juurima on miɗo ñaago Allah jomiraɗo joom bawɗo de enen fof nde kawreten e konngol e kadi ne e weltare garal moɗon ɗo sibu wonde ko mbiɗon ko hunde nde ganduɗon ko hunde nde min nani min ji kadi kanko momtowo gonɗo ko ɓinguel meɗen min ni yimɓe jiiɓi janano balli ɗum sako de jiiɓi kanko minen ko ɓi amen kadi ko neɗɗo kadi dariɗo daraniɗo yimɓe ɓe fof alay saago min mbatta makko haqqille min jaɓɓomo o ari ɗo noon kadi ne ha e nder wuuro he pour wonde yiide caɗele amen e andude caɗele o anda caɗele amen o walla min momtude gonɗi amen alay saago min jaɓɓomo min belto e dow garal makko e dendagal mouvement mo wondi o ɗo e luggere lahil emin dañi emin gonde caɗele ɗe ko ni ɗe mbayi si babude wonde ɗo jangguinirde amen nani wona miri wona haydara fodde duuɓi hande duuɓi sappo pawɗe nani ɗo haydara koye boowal ɓolal nani e dendagal batte ndiyam min ngala ndiyam ɗam ko woyde wotoru woni ɗo moƴƴuru keddiɗi ɗi nani ngala haydara ko ɗum ni ɗo ko boygel gotel ngel so ngel bonni ko min jooɗi e batte kuura min ngala hande to kala to kuura ala ɓamtare ala ɗo kala to kuura ala hande ɓamtare ala ɗo ndiyam emin cohli ummono min tiwo ɗo tan woɗɗani addane min ha ɗo min jima hen sukaɓe men dañano janggiri dañano guurdi dañano jiiri ko wone aduna he hande min ngala ɗum minen hay portable maɗa sata sartama nelda wonto balɗiɗi balɗe tati arta e mana bonna ga walla na ɗum ne walla ta waɗani haydara ɗum fof ko wasde jogonade hoore mum ɓinguel amen are amen noon wino momta gonɗi amen e min mbiyamo bisimilla makko ɗo ko wuuro makko ko wuuro woto ko galle goto e o tawi ɗo kadi ko jinnaɓe makko fof bisimilla makko no kaddi bismango min bisimam on Allah jarama on jarama bisimilla moɗon onon ɓiɓɓe sadilnaɓe on jarama ɗum noon ko joom wuuro nde tawno ko kay kadi jaɓɓoto yimɓe joom wuuro o jaɓɓima en hano hannirta ni kono kanko ne o bismoto tan bandiraɓe haade men faade omo ganduɗa ko gardiɗo mouvement umma e jonde. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini rendo ngo fof mi salmini arɓe ɗo ɓe fof e sadilnaɓe e ko wona sadilnaɓe ɓe fof mi salmini ɓe daari joom men mi bisimilla moɗon e wuuro luggere lahil e wuuro ngo engo jogui caɗele ɗe ne kewi no fewi kono ko mi kalta hen ko seeɗa tan e ka bu wonko haali hen rewɓe ene jogui sardiŋe nanɗa jooɗi sardiŋe nana hay dara dillani muɗum woodi nanɗa ene wonno machine pompe machine ko boni min jiiɗi wallede machine o pour wa dartade e to banggue gonka ka min jiiɗi tiwo o kam kaalaɗo kala no feewi no kono wawi waɗirede yo yettuɗo hen min jiiɗi ɗum no feewi ne waɗami caɗele sa fof poli helat hay rewɓe amen ko wayno taw won ko goni ene ɗum hay e bosde purde no
poɗito police ɗi ni ina nangi ne waɗi caɗele minen fof min ñaagui on ñaagui wuro saari luggere ko wuro woto ko neɗɗo goto min jiiɗi kala ko saari heeɓi yaaro min keeɓi kala ko min keeɓi yaaro saari heeɓi minen fof jiiɗi yumma minen jiiɗi baba ko adinde hannde ɗum ari gila politique arani minen kay gila min ganda politique ni minen nomin jiiɗi ha hannde ko continue hakkude meɗen continue yaara yeeso kadi onon wawɓe heɓe domen ɓe min ñaagui on min ballikinima on gueɗe ɗumin kaali ɗo ɗe min jogui jama nan ina fuɗɗa bile tan ina dari ɗum fof ko en jeeya Allah jarama onon fof on jarama salmi onon fof jarama ɗum noon joni joni o jawten koye o mo ganduɗa ko gardiɗo mouvement Oummo e Diondé kono tan en teskima kadi koɓe kaali ko ndiyam e boyli e janguirde ɗum noon kadi ko hunde tengtude wona ko fattate kono tan joni joni en tottato mo ganduɗa ko Abdoul Aziz o hettima konngudi ɗi ɗi ganduɗa ko bandiraɓe kaali ko kadi ko woni jaɓɓal ma mba sikki ɗum ɗo so haalama koye goytali ɗi ɓurɗa wawa woytade nde tawno mi wiyade ha fooƴo ɓuuri joɗade ha mooƴo eyyi kay bammoɗi Allah jarama et puis mi salmini bandiraɓe luggere naɓe mi salmini joom wuro mo ganduɗa o hande ko kañum jaɓɓi en e nder wuro ngo arɓe tawtoraɓe jonde nde foof mi salmini ɗumen mi nani aussi koɓe kaali ko so Allah jaɓi kala ko mbawɗen e darde ke en waɗoɓe ɗum no mbiruɗon ni noon ko hunde nde ganduɗa ene muusi so haalde haala Allah ngam e nder leydi meɗen ndi ala citoyen de seconde zone manam yimɓe fof poti e nder leydi ndi ko ganduɗa ko hande ko nécessité pour neɗɗo o wawa wurde convenablement ɗo wawi wonde e leydi ndi foof ene foti darede ha yetto e makko on kaali jeyge woni courant ko hunde nde ganduɗa hande so tawi ala e nokku ɓamtare muɗum weeɓata musat no fewi ndiyam ne aussi so tawi ala e nokku aussi nokku ngu eɗen mbawi wiide fewata cuudu janguirde aussi on kaali ɗeɗo gueɗe fof ko gueɗe ɗe ganduɗa eɗen poti darade hen amin jiiɗi noon dardade mon e ɗeɗo gueɗe so Allah jaaɓi mi wona gowɗo wadde politique promesse mi wona jaarowo noon nde won noon mi yiɗa darade e nokku mi wiya wonde mami waɗa noon ɗum goto bawɗo ko Allah wona ɗum woni no jiɗɗen yarude kono kam paame wonde e nder no jiɗɗen yarude ni e ko ummini en ko caɗele baɗi ni gumminen enen fof eɗen gandi ko jiiɗen ɗo ko welani e ɓernde hay goto kala dartintoɗo ene jogui kiram ene jaggi wonde won minimum mo ganduɗa o ko kañum neɗɗo o foti dañde e gurdam muɗum ene faama kam wonde o saha hande ɗo eɗen goɗɗi ɗum kono noon ha yeeso ko lawol mamin daro hen de komin mbawi kono noon e nder ndeɗon darde ko ono min cohli hamin mbawa darade hen wone gueɗe ɗe ganduɗa hande mi wawa wiide mbaɗa wayla ɗumen so tawi mi jooɗaki ɗo ƴeftanmi décision hami wayla gueɗel kam no woodi ko jiɗɗen ko woni commune de Ɓoki Diawe ɗum kam mi haalano ɗum ɗo joni ha leera somin keeɓi commune o suudu janguirde nde kam ɗum kam ken ko fewnete très rapidement ndiyam aussi ara ha yettoɗo ɗum ɗon ni aussi ko darete courant o ne aussi ma waɗe feere o ara ho yettoɗo par ce que ɗeɗo gueɗe so waɗama ala ni kena bakke hen par ce que koko foti waɗede kala ɗo ɗum ala ko ɗum manquement wona haydara goɗɗum wona privilège ko droit ɗo moɗon ɗo son keɓani droit moɗon noon
wona haydara ko minen ardiɓe ɓe ko minen mankini walla jogiiɓe possibilité yaade ene mbaɗoya en représenté ha yoga e gueɗe ene garta ga ko ɓen mankini ummo e jonde de ko ɗum ɗo ummini ɗum ko yi ko ɗeɗo caɗele ɗo no woniri luggere nana aussi e gure goɗɗe famde wonde sikki ala ɗo décision ngaji ƴeftete il faut que min jooɗo toon min ciftoro minenne aussi bandiraɓe amen min ciftoro aussi nokku amen min ciftoro jeeyi amen min ciftoro ɗo ganduɗa ɗo min garat min ñanto ɗum min jooɗa hen so ñantaki min mbawa ñantade minenne hamin jooɗa wa gazze mami haalɗo noon komi meeɗa haalde par ce que mi wona jiɗɗo wadde promesse kono e jama mo mbiɗon oɗon jiiɗi maade o mi hokki on tonuji jeysima mi hokki on tonuji jeysima wona politique ala ko jiimi ɗo ko welanimi no jiirumi ni welanimi ɓerdam heewi noon mi wawa haalde kannen ɗon so Allah Toure ɗum noon en beltanima Abdoul Aziz hana hanirta ni kadi ko haali ko ɓe nani bandiraɓe ɓe beltima Serigne Mansour to caggal to Allah jarama on jarama bandiraɓe ko noon tan caggal gummugol men toon to luggerel lahil eɗini ɗo e jeeriyel kono noon ma en tottu o mo ganduɗa ko joom wuro Djiby Mamadil ko on bismude en kono en mbi lappol baɗgol fayidu faami ɗum Abdoul Aziz Toure ngam kadi wallodirde e rendo mum ko on tigi jaaduɗen kono ko dini koye ayawa habrude Piindi TV e émission holmo woni an ko on ari e reedu Fouta ari e commune mo Ɓokki Diawe Baba Djiby Mamadil ko on bismoto ko kay woni joom wuro eyyi mi wi on bisimilla mon bandiraɓe immi ɗon koye nokku mon garɗon koye nokku mon an Aziz Toure ari ɗo e galle joom wuro mi wima bisimilla emin jogui ujunere caɗele noon somin mbawi jokkude min kaala min jiiɗi haalandema ko ngoɗo wuro konko sosa faade hande ɗum ɗo ummi koye commune ari darnaɗo ɗum alaɗo ɗum ɗo ummi ko e laamu ari darnaɗo ɗum alaɗo gueɗel gotel min ballinima Allah rawandeya min ƴetti école guijilonnajo dari walli min hamin keeɓi école o Huseyni Cimbu min mum darodi ha école o dari ɗo o mona ko leɗɗe ɓole e mooƴu e camsame gone makko joni min puɗɗima firtude min kundamo ko jambona min mbaɗata emin pewna o mona jooɗi o mahaka ko ɗum ɗo tan woni ko mbawmi haalde ko heddi ko sukaɓe rewɓe jokkit caɗele keddiɗe bisimilla ma joni Serigne Mansour sukaɓe maɓe totte kadi ɓe kaalowo e banggue sukaɓe kadi ni ma o yetto ɗo o haala nde tawno ko caɗele tengtuɗe sen ji kadi rendo ngo no jooɗiri ni eɗen paama tigi rigui goƴaji yimɓeɓe hayso tawi woni mbiya ko ina gonde goƴaji kono eɗen gandi ina gonde goƴaji hana hanirta ni kono noon ɓe mbi konngol ñaƴata koye hunduko joomum joni o délégation Abdoul Aziz Toure o mbiyama tan bisimilla mon d' abord mi salmini goto foof indi mum yettode mum so ɗum yeehi ha ɓenni so woni ɗo ko woytade banggue caɗele ɗum kam gasata ɗo zone so tan ni wonko sohli minen hayso woni e nder sa hande ɗum gonɗen kala ko ina yiite nder leydi he jiitata ɗum ko tawaɗe janggue go minen min jangga e niggonga kono mon fof ne foti hebde fodde muɗum rokke gueɗal to yarata ɗo mon fof wonto yarata hayso gaynako woni ɗo won to gaynako wallate hayso goppirɗo to min goppirɗo ma ɓuur ujunere neɗɗo nanɗo jomin goppirko noon to min goppirɗo kono nana goto fof ne wuuri hen seeɗa wono to accirɗo won noon PULAAR wi jangde ko famɗa suura he walla min kono foof noon ɗum fof wade noon ko jogade ballowo aɗa jangga ha keeɓa doctorat taw a ala ko ligguiɗa fof waɗat noon ko ronkude ballowo aɗa jangga tawa tolnaki hay won nokku ni woda ko keɓɗa waɗat noon ko jogade ballowo e minenne kam gonga ni
neɗɗo arde haa ɗo ko wattorde min won noon won wirto min ɓe ngarata ɗo walla joomum ara ɗo ittanta min geɗal ni wi ɗum ko fulɓe ngoni ɗo waynaɓe ngoni ɗo ala gandi hen mais minen ne emin jogui fodde leydi he tawde min mbawa joddade président so neɗɗo ari ɗo min poti haalade ɗum metti amin kala no min mbawi waade min jogui gotirɗe amin kono neɗɗo arta amin tan ko sanga vote so vote ɓenni gasi ala min jiyata hen awa darade ɗa ƴetɗa mbiya heɓani hunde en tant que ala diplôme ala mbaɗa wadde e hunde wawa tan ko nen jomum arayma so arema kalna ɗum haajuma après kañumne kadi so yeehi ha ko yinno ko pari wopma ya annene en tant que ala haydar ala diplôme ala hay hunde awa yaade keɓe to ar case droit ma walla hadde ko ɗum tan wonno jimmi wiide no bayn kam ko woodi ala ko woodi ɗum fof kadi ɓeydi ɗum ko min jangde ala jangginaka tawde wuro ngo fuɗɗi jangguinde français ko emin 10 octobre 2003 min dewi hen ɗo babiraɓe min dewi hen ɗo ne mbiya min min janggo jeeya yeeseɗe min goppi ɓe so en gonɗo fof min gandirɗo min gondi saade min goppi fof kadi ɓeydi ɗum ko honni en wonnon emin jeeya janggoɓe hen jomum jangga ha woɗɗi a seeɗa taw ala ballo yalta min jogui wonɓe cité ni nan toon kono kadi woɓɓe nan ɗo hen ha mbayen leydi ina jaari ina won wonɓe ɗo to gori mon ɗo goppirto min goppirɗo kono jomumen keeɓa ko liggi min noon tawde min goppirɗo wonno min ngala ballowo ala ko min liggi hay hunde kadi minen e nder o saako minen goni yonto wuro ngo minen poti wallude wuro ngo ɓamto kono hono min ballirtam taw emin jogui tomin tukni dow gonɗo e lawmu he walla min daña liggade seeɗa walla hadde hen walla min daña walla taw won gonɗo toon wonay ɗo e lawmu he walla min walla taw won gonɗo ladde walla min jaaha ɗanno hen gaynaka meɗen gandi e nder o saham gonɗen koye soño wona hay hunde ala ko yitata sowona tampere min ñin ɗon tawi ina wona min keewi caɗele kam jardin ala ndiyam ala hay darmingal hay leydi école ala école kam vraiment ngam jogui tan ko heeɗɓe hen eɗen gandi wona ɗo haala mum haalteda école o kam sowama heeɗ ɗum kam sikkumi jogui tan ko heeɗɓe hen kañumen maata eyyi ko ɗum tan min jinno wiɗo jardin ala ndiyam kadi hon noon ko boyli min jogui ɗo courant kam min kalda haala mum ndiyam a heɓani tan jarɗa sa courant kam ma ɗum ɓuuri tan keeɓa ko heddi ko solaire aji ni ina ɗo tuuse e nder leydi he Macky Sall wi ko yo leydi ndi leer yowa ndiyam kono min keeɓani wonno min ngala keeɗo hen min keeɓani ɗum min jinno wiɗo ki saɗele eyyi assalamu aleykum on bandiraɓe on calminama on bismama an Aziz a jarama min mbima bisimilla min gonde caɗele sardinge min gonde caɗele ndiyam min ngala ndiyam min jiiɗi wadde sardinge min jiiɗi wadde sardinge min ngala grillage min ngala ndiyam to wuro ngo e ngoni kongo sosa ngo kangon e ngoni ngo ala tan balle ala kanko wone maggo tan ko umme laamu walla ko umme pelle ko ni tan min goniri ko min wotoɓe so saha wote ngari min jiile e min jiite kono ala ko min meeɗi dañde ala kanko meeɗi arde ɗo so wona tan ko min mbaɗani koye amen eyyi a jarama kono tan joni o ko gardiɗo mouvement ummo e jonde kay diɗɗal mum ko kanko tigui dokkoten konngol o haalda e ayawa haɓirde Piindi TV aduna kala nana yeeɓa oɗo saaha o artana mon tigui rigui ko wawi ko hen wadde kono kadi ni on jaadate makko jaggora non mbo saabu garɗo wallodirde e mon on jaɓat tigui wallodirde e makko kala ko ƴetti jaaron hen han hanirta ni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e kay ba moodi a jarama mi salmini bandiraɓe jeeriyel naaɓe mi weltima aussi e jaɓɓugal ngal mi weltima no feewi e jonde nde mi heeɗima aussi ko kalɗon ko joom wuura jarama e bismago go min gari noon ko nokku amen min gari ko galle amen en nani ɗo signal mo ganduɗa discours mo ganduɗa ko discours baɗɗo poignant woni ko Mamadou de Mouhamadou Djiby
ko haali ko waɗi résumé situation o fof min nani caɗele ɗe kalɗon ɗe e nder caɗele ɗe kalɗon ɗe gueɗe kewɗe e majje ko droit ji ɗo moɗon ɗo mbawon hebde ɗum ce sont des droits pour dañon no mbawi ɗon wuurdir e nder ndiɗo leydi en tant que citoyen ji sénégalais ji no citoyen ji woɗɓe ɗi fof kala ko woɗɓe dañi oɗon poti dañde ɗum woni ko kalɗon ko e ndiyam woni ko kalɗon ko e jeygol woni ko kalɗon ko e cuuɗi jafrirɗe woni ko kalɗon ko e ko jangga ɗum ɗon fof kam holliti te a waɗi diagnostic mais en même temps aussi a yaltini ko mbawɗen wiide les traits de solution ngam nde mbaɗɗa diagnostic wonde ko heewi ala ɗo a holliti wonde on donki daraniɗo on enen noon ko ɗum addi en ɗo addi en ɗo ko jiiɗen ko ene muusi en o saha hande mo gonɗen en gonani e saha campagne saha mum nana aroya kono en padani saha campagne pour darde réellement caɗele meɗen ha ganden holno poɗɗen liggorade et puis holno poɗɗen wallodirde e bandiraɓe ɓe paamede wonde ko ɓiɗɗo sadilnajo wadde ko ɓiɗɗo jeeriyel najo sadile jeeriyel ko wuro woto min gummima luggere eɗen mbawi wiide caɗele jeyat toon ɗe ko kanje jeeya ɗum so Allah jaɓi de mbaɗa yiɗi ballodiren hen no feewi ngam so tawi en ballodiri hen eɗen jogui jorto moƴƴo ne gueɗe kewɗe ma en mbaylu ɗum nde wonno hande kala ɗo ɓamti ɗum ko sukaɓe diwan o e dow holɗum yo taw noon aɓe jogui ko wiyete patriotisme ko manam neɗɗo o yiɗa hoore makko o yiɗa guindiyankagal makko o yiɗa leydi makko kono aussi ndimagu makko wooda ko jaranimo o wasa yeyde ɗum hay saha goto amin jiiɗi wawde darade pour wallodirde e moɗon ha ɗeɗo caɗele mbawen ittude amin jiiɗi ɗum yidde nde min jiiɗi ɗum nde ko ɗum tagui min arde ɗo hande joddade e moɗon kaalon min nana minenne aussi min kaala nanon ƴeewen holno ballodirten paamede ko yiɗa waɗede ko ene heewi mais so tawi ene jogori wadde ko onon tagar ɗum wadde on jiyani haydara e laamu ko noon joom wuro wi ko noon Mouhammadou wi rewɓe ne cogli balle ɗum ɗon ne ko gonga ngam enen fof eɗen gandi hande société o sene yiɗi wallede no ɓamtori sikki ala rewɓe ɓe il faut que ɓe balle no ɓe liggori par ce que ko ɗon wallata galleji ɗi no ɗi daruri Mouhammadou minen ambition momin jogui o ummi koye famde wonde diwan o no wayni welani min ko gonɗa e wayde ɗo ko gonga peut être so haalama aussi wonko ko waɗa sadel waɗaka ɗo ko hunde wonde ene yiyo kono aussi won caɗele gonɗe toon ɗe ganduɗa aussi ko bawnoɗe wasde wodde e o saha hande noon woniri aussi e nokkuji goɗɗi jinmi ko kokkodiren juuɗe jinmi ko jaɓen wallodirde jinmi ko pewjiden jinmi ko jehen enen fof ƴeewoyen laamu ngu to commune de Ɓoki Diawe ɗon jiɗɗen fuɗɗorade mbawen yoga e gueɗe tajde ɗum gasa e on saha ɗe caɗele ɗe jiyeten ɗo ƴeewen ittude ɗum e nder politique d'instauration de projet ji ɗi ganduɗa ɗi hande ko kañum cohli ngam ko onon goni doole ɗe so tawi on tawtimin hen
men ballodir mi wawa hodde ɗo mi wasa fewnude ɗo wa gaz kono noon so tawi eɗen jiɗi fewnude ɗum saha muɗum nana aroya il faut que ballodiren Oummo e jonde de ko ɓiɓɓe diwan o tan gummi jaggi wonde janggo diwan o ko kamɓe poti fewnude ɗum dardi e moyen ji muɗumen propre dari e pellital muɗumen e jambaragal muɗumen naati e nder diwan o ena ngara noon ɗo doole ɗe goni wonde onon ene yewtide e moɗon pour haalande on wonde goƴaji moɗon goni goƴaji muɗum ngam ko ɓiɓɓe diwan o te ala ko jiɗi so wona ni no waya wawa ummede nokkuji goɗɗi gummima hen te ala ko ɓe ɓuuri en haydara ɓe ɓurani en ɓingu moƴƴagu ɓe ɓurani en jeede leydi ndi ɓe ɓurani en haqqillaji ɓe ɓurani en jangde ɓe ɓurani en yidde koye meɗen ɓe ɓurani en ndimagu wadde so tawi woɗɓe aussi mbaɗi réussir à travers leur organisation à régler certains problèmes enenne aussi ballodiren dokkodiren juuɗe Mouhamadou politique de promesse mi watta ɗum so mi ari mi waɗat ɗum ɗo mi waɗat ɗum ɗo mi waɗat ɗum watta ɗum yoga e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe hande ce sont des nécessités ko droit ji moɗon ɗum kam mbaɗa wiide on wonde ñande mairie heɓa ɗum kam ko darete ha ɗum yettoɗo woni ndiyam woni jeygol woni aussi jangguirde convenablement ganduɗa ko taw ena maha no fewi kono noon mi wona hande bawo wiide wonde hayso mi heɓani laamu mboɗo itta gam won moyen ji ɗi ganduɗa ɗum ɗon ko laamu foti hedde ɗon population o min jiiɗi noon min jiiɗi ko jooɗanade on ɗo laamu ngu feccata gueɗe ɗe minenne min mbasa jasde wasde jasde woni holɗum somin jooɗima woɗɓe ko pooɗata ena nawa e nokkuji goɗɗi ɓe nawa dans le sud ɓe nawa dans le nord ɓe nawa dans l'est ɓe nawa dans l'ouest enenne aussi gadden aussi e nokkuji meɗen ɗi bandiraɓe meɗen e musidɓe mbawa kañumne aussi naftorade gam koye leydi ndi ɓe jeeya mi yiɗino arde ɗo ko adi hande mi ari ɗo mi yi no gurdiɗen mi nani aussi haaluji moɗon mboɗo wi on noon on goytima ko gonga kono safaro o nana e juuɗe moɗon te natti wuɗɗude so tawi eɗen lammina piilen mo ganduɗen piilen mo kooliɗen mo ganduɗa o caɗele meɗen goni caɗele muɗum te wona jamfotoɗo gure ɗe ko wuro woto somi haali komi waɗani somi haali mi daraki no potmi darorade ni ummade ɗo yettade sadel tawa miɗon haalami ko foti haalde mi yaa haaju muɗum ene weeɓi wadde gaare ballodiren so tawi eɗen jiiɗi caɗele meɗen ɗe mbasen duumade hen te ɗe ɓooyi gaccen politique politicien o politique mo ganduɗa saaha muɗum yonti neɗɗo adda temedere temedde joyyi ujunere tottuma cooda ndimagu ma e duuɓi joyyi pour temedde joyyi walla ujunere walla ujunnaji ɗiɗi hay so woni no million jarani ngam ñande tottuɗamo nde duuɓi joyyi ko kañum jooɗotoɗa aɗa muña aɗa muñde e caɗele ɗeɗo ɗe kalten bandiraɓe holko woni hebde ujunere defa waɗa hypothéque avenir sukaɓe muɗum ko gonga ene muusi ko gonga caɗele ne keewi te kadi mi fawno hen gadduɗo kalis muɗum ñaame kono ɓaade koye démocratie gonɗen Allah hokki hande ha neɗɗo saha nde jaata aɗa holla mo jiɗanɗa o woni nde natɗa urno ko an tan e joome e enveloppement ko mbawɗa yejjidde ko fof siftor ɓesgu ma siftor janggo sukaɓe ma on mo nannata
yo taw aɗa jaggi wonde ɗe caɗele ɗe gonɗa e haalde Mouhamadou yo taw aɗa jaggi wonde goni caɗele makko mo daro hen enen de ko ɗum woni e ɓerɗe meɗen e osa hande ɗum woni anniya meɗen aussi te gueɗel aussi mbaɗa haala ɗum so tawi tan jogormi wonde ko politicien mo ganduɗa so dañi koye muɗum dañani ko hoore muɗum dañani so dañi o wona gartirowo ɗo amo wallodira e moɗon no caɗele moɗon gasiri walla no ɗi gussori so tawi o dañi so wona ballowo on no sukaɓe moɗon dañiri no liggori no mbawirɗon tinde ononne aussi koye leydi ndi jeeɗon oɗon jogui hen droit ji ɗi ganduɗa ɗi hande ce sont des droits qui vont être respectés so tawi mi dañi ko min koye ñantugalam ko min aussi ko min tan wonata hen mbaɗa ñaagui Allah bandiraɓe onon ne ñagonoɗe kam Allah yo Allah rumtinam politique o mi yaam waɗoya goɗɗum pellital ngal joguimi so tawi tan ko kangal jogori nafde oɗo diwan so tawi ko kangal jogori nafde aussi ndiɗo leydi bandiraɓe mbaɗa ñaagui no duwat ɗon yo Allah wallugal no ngal woniri ngal ɗo pellital no ngal darori ngal ñiiɓi ko onon gumminimi ko hunde wodde kono noon ko onon cohlumi min fo e yidde e fellidde son naatani hen son ballitani saanga muɗum so yontoyi ma wiye wonde o fellitino kono haydara gasata kono noon kadi so tawi on sahani aussi on mbaɗi choix moɗon on koolima goɗɗo saabu Allah oto gaare oɗon goyto ngam neɗɗo ni aussi sa waɗi choix ma ha paari a waɗat assumé